annabaaɓe e nulaaɓe si rewaama, maa yimɓe moƴƴuɓe si rewaama, maa ɗum malaykaaɓe si rewaama. Wa ma kanu ya'buduna min dunillahi, e ko ɓe rewayno kon ko wonaa Allah, wiɗen ko tawata e kon ko ɓe rewi ɗon. Si tawi, yani, no weltori ko rewaa kon koy. Woni ko seytaane, woni ko jinnawi, woni ko sanamuru moƴƴinaani, woni ko neɗɗo. Si tawi ko rewaa kon no weltori rewegol, ko rewi mo, ko rewaa fof mooɓondirte ɗo, naɓe ka yiite jahannama. Amma si tawi ko rewaa kon kañum anndaa woni no reweede. Ɓaawo yimɓe moƴƴuɓe buy, iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen, feƴƴintinni e maɓɓe waɗiiɓe place Allah o. Ko Allah ɗaɓɓirtenoo kon jooni ko ɓe wona e ɗaɓɓireede. Kono woɓɓe anndaa ɗum fof maayino. Ɓen ɗo nanngitirtaake ɗum. Ɓay Allah naa toon. Kono noon si goɗɗo waɗii goɗɗo place Allah o, himo ɗon o jaɓii ɗum o weltorii, haa kanko e waɗuɗo mo on ɓe woni gootum. Ɓeeɗo ɗon ɓe mooɓe. Allah wi'a ɓe, "Fahduhum", fewneeɓe, ɗoweeɓe, "ila siratil jahim", haa ka laawol yiite jahim. Fahduhum, ahda, ko tindingol, orientugol, ɗowugol holla. Al hidaya. No woodi hidayatu irshadin wa hidayatu tawfiqin. Ɗo ko faala ko hidayatu irshad. Naɓireeɓe ɗon, ƴette ɓe naɓo. Ay quduhum, ɗoweeɓe, naɓon ɓe kay laawol ka yiite jahannama. Waqifuhum, darne ɓe ɗon. Taw on bugo ɓe nder ɗon taw. Darneeɓe, sabu innahum mas'uluna, ɓe ko ɓe landeteeɓe taw. Mufassir ne woɓɓe goo wi'i, aaya je no waɗi taqdim e ta'khir, bi maana ko waqifuhum innahum mas'ulun, fahduhum ila siratil jahim. Ko tuma ɓe landa, ɓe ñaawa, ɓe kondana, non si ɓe naɓe ka yiite. Fii kala naɓegol ka yiite ngol attoraama wowlegol edi kondaanegol ngol, ñaawegol ngol. Woɓɓe inni o, taqdim e ta'khir alaa. Malaika ɓe ƴettay ɓe taho ado hasbeere few. Ƴettay ɓe naɓa ɓe haa holla ɓe yiite ngen. Wa ra'al mujrimuna an-nara wa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Ɓe artire noon ka hasboore. Ɓe lande. Waqifuhum, dande. Waqafa. Oɗo, goɗɗo, o kalima ɗo, himo ara muta'addin, himo ara lazim. Ko ɓurde kon ko lazim. Waqafa Muhammadu. Muhammadu dari. So en waqifuhum, darneeɓe ɗo o woni muta'addin. No wi'ee waqafahu, o darnii mo. Ma awqafahu, kadi o darnii mo. Kono waqafa ɓuri ɗuuɗude ko gollitirtee kon ko lazim, o heɓataa maf'ul mubashir. Darneeɓe sabu ɓe lanndete taw. Ko heewi kon, sen ndaari piiji no njuɓɓudiiji ɗi waɗiraa ka aduna gaa non, taway ko iqtibas waɗa, yani ko kopiya fii piiji feƴƴori laakhara ɗin ko winndaa ka defte kon. Ko ɗum piiji buy kopiya waɗa gaa. Ko heewi ko goɗɗo sokataake taw, e o kondaane haa tuma o ñaawa. Kono si tawii ko sariya moƴƴinaaɗo on, ko gollitira. Ko yo on tigi ñaawe taw haa annde hii, Bonnere nden tabiti e hoore makko. Dalilji ɗi fof timmi, on tumaati ñaawo on happana mo ko nde bonnere ɗo, o bone ɗo, lette makko ka kaso ko haa wa jelu hawra. Condamné on tumaati on naɓe soko. Ɗo kadi ɓe addata ɓe darne. Waqifuhum innahum mas'uluna. Darne ɓe ko ɓe landeteeɓe. Ɓe wi'ane, "Ma lakum la tanasaruna." Ko honɗum heɓi on hannde on alaa e wallinirde? Ay la yansuru ba'dukum ba'da. Woɓɓe wi ngol konngol ɗo ko konngol ko Abu Jahali Allah jaabi ɗo. Abu Jahali winno, "Inna la jami'un muntasir." Menen ko men jama wallindireɓe. Sa memi gooto, a memi fof, fof yana e ma. Ɓe memataake. Jama jokkuɓe en ɗam. Wallindireɓe. Ɓe wiya no, "Ah, jooni, ko on jama wallindireɓe, on fof kon siɓe, on, jooni awa, hi, ko hay wallindiron." Jooni mo ɓe no hilni hoore mum, mo ɓe no jooti, no uggini, no yoomi, no maapi, no aani, alaa wonɗo e ndaarde oya, gooto maapaaki fii oya. Ii, ko wallindirta? Yo baaba wallu ɓiɗɗo, maa yo neɗɗo wallu neene gooto mum, maa yo ɓeyngu wallu moodi mum, maa yo moodi wallu ɓeyngu mum. Hada ala sabili at-tawbihi wat-taqri', laawol ŋiñugol on tigi, yani mettinangol on tigi on, aha, voilà. No ara wonde, wowlugol konngol tawa si ko e nokkeeli gol ngol wowla ko mantoore, kono si ko e nokkeeli gol ngol wowla tawa ko ŋiñoore. Sabota goɗɗo, jooni goɗɗo ƴetta goɗɗo naɓa, hooreejo naɓa ko kaso uddita haa gayna. Ngal baafal ɗo ferma, utta ngal ɗa ferma, utta ngal ɗa ferma. Bugo mo nder to inna, "Mon Excellence, fowte ɗo, soka." Excellence fowte ɗo, loose ɗo, si tawi hara ko ka hôtel, maa ka galle, ɗum ɗon haray ko teddungal, kono si ko kaso, ɗon ko yawre. Ko ministre jogo e leydi goo wadduno e karamokoojo, o ñaawi yo soke duuɓi ɗuuɗuɗi. E nder ɗin, o immoyi, o yahi, o tawi mo ka kaso. O moolini waare makko ne, "Inni ya Cheikh, udu Allah li." Cheikh, toranɗan Allah. Ñaawaa mo, kondaanaa mo e hoore tooñe, yo soke duuɓi ɗuuɗuɗi. Ara nder ton kadi, jokkitaa mo nder ton, inna, "Cheikh, toranɗan Allah." Yani, maanaa muɗum, si tawino ko goonga, hara Allah no yiɗu ma, sa torike Allah, Allah jaɓay, a naatataano ɗo. Ko noon woni madmuun on. O inni, "Awa, sa af'al, mi waɗay." O towni juuɗe, o inni, "Allahumma," o manti ɗon Allah haa, o inni, "Allahumma anzil alayhi da'an yatamanna ma'ahu al-mawta wa la yajiduhu." Allah cippin e makko ñaw. Ngun ñaw tampina mo haa o toro Allah yo maayu. O tawa wurin sinda mayde, hara hay ɗum o heɓata. Tawa. Allah waɗi ɗum. He, ɗum yaari wa kural. Na ɓen awa, ko honno waɗi on wallindirta, on faabondirta. Bal accu hum ɓee ɗo al yawma hannde mustaslimuna ko ɓe jeppiniiɓe. Ɓe lanni taƴaare. Ɓe anndi gidi gidi ko wonnoo kon ka aduna. Sabuuji, filtu faltuuji, ɗum alaa ɗo hannde kadi lanni. Asbahatil abwaabu kulluha musadatan amama. Kala dammuɗe ɗen fof, ka yuliroyte ton fof fermike. Ɓe wonti nder istislam. No wayi, wa si tawi militaire ɓe, groupe aji ɗiɗi wonde e haɓude, groupe goo fooli, ɓeya tawi ɗo, ko imma ɓe jebbiloo ma ɓe mulee. Ɓe liɓa ko ɓe joginoo e haala kon fof, ɓe towna juuɗe ɗen, ɓe waɗa lincoy danehoy, Holla wonde jooni ko faala ɗo wo waɗe. Mustaslimun, ko ɓe jebbiliiɓe. Wuri ɓe suusta hay ɓantugol gite moƴƴe ndaara. Absaruhum khashi'a. Gite ɗen no hoyi, no yoomi. Wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaaluna. Yoga e maɓɓe fewtita yoga, hara hiɓe lanndondira, lanndondirgol ñaawoore. O aaya ɗo, si watti mo e o aaya to, "Wa idha nufikha fi ssuri fala ansaba baynahum yawma idhin wala yatasaalun." Honno hiɓɓindirten ni si guutu fanngal wuttaama? Ñande darnga, haray asko taƴi hakkunde yimɓe ɓen, kaari ɓii kaari, ko menen woni ɓii kaari en, o wi ɗum alaa. Ɓe lanndondirta. Ɗo non o inni, ɓe fewtondira, ɓe lanndondira. Wala yatasaaluna, yatasaaluna. Nafsu sila. Taw si hara ɗe aayeeje moƴƴondiraa. Si tawi ko a waawɗo arabu net, a annday arabu no yatasaalu, no gollitire piiji ɗiɗi. Yatasaalu no gollire toragol on tigi jeeja mo. As'aluka birrahimi, mi tororiima enɗan an, ɗon na lannda ko, mi tororiima enɗan wonɗan hakkunde men. As'aluka billahi, mi tororiima Allah. Ɗon yatasaaluna ko bi maana nden ñande torondirgol fii enɗan, maa fii yurmeende, maa fii sabuuji, fii yo on tigi cippitan mo e haqqe wonnooɗo hakkunde maɓɓe, yo muññano mo haqqe mo joganinoo mo, o jonnitan mo ka aduna, maa yo yaafo mo tooña himo tooñunoo mo ka aduna. Ɗum alaa. On ay fala ansaaba. On ɗon tindini wonde ton on yatasaaluna ko jeejindirgol, yo muññondire, awa yo yarlondire, awa aray hannde ɗo ɓay yo anndi ko woni hakkunde men, ko enɗan wona hakkunde men, aɗa anndi ko mi woni bemma, ya anndi ko mi yanganno ma, ko jooni haray ɗum ɗon a muññoto. Awa ma min kadi anndi ko mi woni moodi ma, ma ko ɗum alaa. Ɗo yatasaaluna ay yatalawamuna. Ɓe wiya, menen ko onon wanno men ɗum koy. Ɗon anndi ko onon nodduno men ɗum koy, haa wi ɗon men ko onon, ko ɗum woni goonga. Yo on anndi ɗum ka. O wayi menen mi won kere men force no. O kere, ko kere kere on. O ɗo yatasaaluna ɗo ko kere kere. Ɗon ɓe waɗay kere kere. Qaalu, ɓe wiya, "Innakum kuntum ta'tunana anil yamin." Ɗo ko hakkunde as-sada wal wuda'a. Al wuda'u jam'u wadi'. Wadi' ko neɗɗo jaasiɗo. Sada ko koohoɓe, ko hakkunde al muttaba'una wal muttabi'in. Hakkunde jokkunooɓe e jokkanooɓe. Hakkunde koohooɓe ɗowaynooɓe e ɗowetenooɓe. Hakkunde humanooɓe e muɗum e huminooɓe. Bi maana hakkunde yamiraynooɓe ɓen e yamirteeɓe ɓen. Tawi na e hoore kulol Allah, na e hoore ɗoftaare Nelaaɗo ɓe wonno e yamonirde. Yamirooɓe ɓen no yamirde fii intérêtji muɗum. Yamira yo Allah yedde, yamira yo Nelaaɗo yedde, yo sunna Allah on accite, yo bidi'aaji wurnite, nodda yimɓe ɓen e ɗum. Yo yimɓe ɓen ar mawnina mawɓe muɗum, mawnina ɓe e ɓe, mawnina ɓe, acce ɗon sunna on. Ko ɓee ɗoo ne yewtude. Ɓee ɗoo ñaametenooɓe ɓen, ɗaynetenooɓe ɓen, wattunooɓe ɓen rondo mi junja. Ɓe inna, "Innakum kuntum ta'tunana anil yamin." On addanani men ka ñaame amen. Ɗo kadi yamin, Arab no wi'a yamin huunde marnde barke. No inna yamin huunde jogiinde doole. Fa aqbala alayhim darban bil yamin. Donc bil quwwa. Yamin no firta doole. No firta ka sengo ñaama. No firta neema. Imma hari onon ko arden ɗo men ɗon. No firta kadi yamin no firta wondoore. Si ko wi ko wondoore, maana on arane, arayno e amen e yeeso, tawa men hooloto on, wasi tawi ko wondanɗo men, ko wowli kon ko goonga ardi. Yani, kuntum ta'tunana maji'a man yahlifu. Fa nusaddiqukum. Aron e façon noone, tawa men hutaaki, men sikkitaaki, men na ko maa ko non ko miskin. Ko kañum. Ko waɗi noon no arɗon noon, imma cuɗaari wowlugol ɓure. Awa ɗo mo waɗi ɗum ɗo, hara Salla jaɓi. E ka gorol makko o naatu e 60 aljanna. Hara ko windanooɓe naatugol yiite. Ka dewol kadi wano noon, o tefay ɗum ɗo, o tefanay ɗum ɗo, o tefay ɗum ɗo, o tefay ɗum ɗo. Min jaɓi. Ma on arno e amen doole, ɓay hiyo ɓuri men. Wiɗo men jeeja, mo waɗi ɗo ko wona ɗum, o yiyay. He, ɓe maaki wono wattaake, alaa ko waɗi. Ma on ardu e amen laawol neema. Arɗon e laawol diina, ɗaynirɗon men diina. Imamul Qurtubi wi ngol konngol ɗo, ko ngol ɗo ɓuri labe. On ardu e amen laawol telen diina, ɗaynirɗon men diina ka. Men hooli ɗum. Men jaɓi. Ko ɗum defi men ɗo, o yehi no jaka. Ko wonno wolde ko fof jaka haala. Id tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al-'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Ɗum ɗo, ɓee ɗo jokkunooɓe ko ɗum ɗo ɓe wowli. Qaalu, woɓɓe inni ɗo ko faanda ko seytaaneeji ɗin tigi. Yimɓe ɓen wiya ɗum, seytaaneeji ɗin. Qaalu, ɗi seytaaneeji jaabo, ma ɓe majjinooɓe ɓe jaabo. Bal accu lam takunu mu'minin, hay on wonaano julɓe goy. Menen wonaa men majjino, men tawno on feewa. Taw bakku ɗum e amen few. Men tawda on ngeni gomɗina. On fennunooɓe. Menen hay fuu si alaa ko men waɗata. Kono no men tawruno on non fayde ko non. Wa ma kana lana alaykum min sultani. Men alaano e hoore mooɗon doole. Ma men alaano hujja e hoore mooɗon fus. Men haɓɓa on, men piya on. Hein? Ko ɗum waɗi, ndaare to ka seytaane déclaré toon. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum, wa ma kana li alaykum min sultan. Ɓe wiya, "Oh, min maraano doole hoore mon koy." Bal accu kuntum, on woni qawman, on wonino qawman yimɓe taaghina bewɓe. On feewaano, ko on yimɓe mawnintinnooɓe, ko yimɓe bewɓe. Fa haqqa alayna, jooni noon jojji e hoore men en fof, fawike e hoore meɗen, goongi e hoore meɗen, qawlu rabbina, konngol jeyɗo en on, inna, wonde enen fof, menen wo onon, wo la dhaa'iquna, ko en mettooɓe lette yiite, en mettoto, en fof, en jooni ko en fof. Nokku goo hiɓe inni toon, si tawi men feewno, men fewnayno, kono tawi men feewa, yokkuɗon men en fof ko yiite. Jooni ɗum ɓay ko noon, en fof en yahay ka yiite. Ɗum ɗo no foti e ƴoƴinde kala neɗɗo, kala noddaaɗo e ko yowondiri e diina, ar waɗa ɗum ɗo. Ma wota waɗ ɗum ɗo de, wowlu ɗum, wota wowlu ɗum ɗo, yo tasko moƴƴi taw. O wiiɗo mo yo waɗ, ko honto o jippi? On anndi fefindagol moƴƴina piiji ɗin no waɗi fii. Si tawi a janngi seeɗa, moƴƴingol haala, yuɓɓa haala labaaka, mo waɗi ɗum ɗo, ɗo haala ɓura ɗum haa sabakaati, ɗum haa sabakaati, naa ko metti. Won waawi ɗum al arabiya, a winnda ko faalɗaa. Laysa kullu ma kutiba sahih. Wonaa ko winndaa ko fof ko selli. Wa laysa kullu man qala yuttaba. Wonaa wowluɗo o jokkete. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓaawo o siifinagol a ciifol. O siifi ciifi goo ka takko maggol ka ñaamo, ka takka nano ciifo, ciifo, ciifo. O wi sahaabaaɓe no anndi ko woni ɗum ɗo? Ɓe wi men anndaa, ko Allah e Nelaaɗo anndi. O wi ngol ciifol feewngol ɗo, ko ngol ɗo Allah wi, "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih." Ko laawol Allah ngol ni. O wi ko ciifoy ɗo wontir koy ka nano e ka ñaamo ngol ciifol janol ɗo. Ko laawoy, laawoy sincoyteekoy. Laawol ɓe non no mari hooreejo seytaaneeru. Bandi no ton no nodda, "Are ga, are ga." O wi, "Man ajabahum qad